balɗe sappo hakkunde Sao Paulo, Uberabad, Uberlanja e Sacramento. aynaɓe leydi Sénégal e gardugol jagorgal mumen Aminata Mbengue Ndiaye jillima e nder Brésil fodde ujunnaje 2 kilométre gam wittoyde humpitade ƴelo ngaynaaka lelgu muɗum mbaadi ka e farteŋeji ɗi jibinani leydi Brésil. Sidel Ka ina tawtora golle ɗe. Kono ɗi nayi ɗi min ji han ɓerde amen ɓuuɓi ɗi min jaa kori siki min ballanema fotɓe ɓe wallu ma ɗi nayi tase e nder Sénégal poɗɗo hen dañ kalalde dañe kalalde poɗɗo hen dañ nagge dañe nagge poɗɗo hen dañ peere dañe hen peere. Haɗa andi siki tawi nayi ɗi si tawi ko ɗi baɗɗi gallaɗi e ɗi ngala gallaɗi ko nayi ɗi ɗaɓɓirten ɗi ko ngaalu min potndumi e baɗɗi ɗi gallaɗi e ɗi ngala ɗi gallaɗi hono mbaɗaten ha kutaren ɗi dañen hen ngaalu potndumi ko min ko ɗum ɓuuri wat importance pour min. Moussa Sik Samba e Sala Kaka ko aynaɓe joguiɓe teddule e leydi Sénégal kañum enne ko ni woni no jiiri e ko ɓama Brésil. Min jiiga nayi ina pewna ha feewi waɗa walor mo ganduɗa o nagge meeɗa dañde ɗum e Sénégal min jiiga nagge yeeyange $1 million donc ɗum ɗon ko hunde nafoore aynaɓe mbiyani ɗumen ko yo ballu aynaɓe goho foof e moye e ɗiɗi ganduɗa ɓe ƴeewa ga technicien ji ɓe gara ɓe jangguina ɗumen hono gaynaka ko wakalirte pour gaynaka Sénégal ko e gaynaka Brésil ko wawa wonde façon goto mo ganduɗa ina nafa aynaɓe. Ko min jiiɗo ko ganduɗa hena waɗi nafoore si ɗum nama lesdi amen te mi yiiɗo hunde nde ganduɗa min mamidoroy saabu neɗɗo amen addat joni gaari kalaldi waɗone nder nayi temedere tawini waɗi heɗi ɓuuri 3 kalaldi heɗi ndewa nayi mum galaldi ɗi addi Brésil ne jibinani ɗum kolle 2 walla 3 kono ɓe kolli amen ndeke sa addi gaari moƴƴiri beretande ko banggue hayso joguima kalal temedere nin cohla jibin nayi ma ko ɗum jibinto nayi he ɗum mamin ɗum mbaɗ mi yi ga fermaji ɗi ganduɗa ni ɗi mbara min Sala ko mami ɗum waɗa. Biram Sow koye mawɓe aynaɓe leydi Sénégal jeeya kañum e Amadou Bacca Ba mo Saloum dow Koungheul dow. ene wayi no golle ɗen jiimi ga ko ɗen golle min guuri gaynaka Sénégal e gaynaka Brésil woɗɗodirani seeri tan ko programme o e moyen o kamɓe koye mumen koye waɗ e gaynaka programme eɗen jetta président Macky Sall saabi ittude aynaɓe Sénégal gaddaɓe ga Brésil ɗum heewana kono noon law Macky Sall e sohlu ɗum walla aynaɓe Sénégal batti ittede Sénégal na e Brésil hino jeeya gaynaka gonka ko ɗum ɓantade koɗo gaynaka gaynte ko ga ko kanko ɓuuri gaynaka min ko yaari yeeso minen simin kowti ko wan ko gaynaka min guetta aynude saabu minen ne no wayno min naati dinguidal ngal min tinana ɗum ɗo hewanno min peera ɗum tin watti joni hayso hunde ne soodi aynaɓe nodde yo gar jaaha jiiwoya ko nananno watti yiyeede saabu mbeɗa andi gaynaka ɗumen ladde aɗa ɗo e Brésil so wana heew noon ko ministre élevage puɗɗi ɗum noon min jettata ko makki min jetta ministre élevage somi hootima min noddoɓe kamɓe foof mi haalanaɓe mi wiyaɓe nayi no gara cuhloɗo fof yo winda siko windema joƴƴina kalis mum siko joɗima ha bersugol neɗɗo kala wirata heeɓa feccere mum heeɓa ko foti hebde ko ndi ari ga ko yimɓe aynaɓe ha kewi gaari ga aynaɓe ferma gaari ga ɓen ko nayi kosam ɓuuri yiiɗ aynaɓe tew buuseɓe sodanoɓe buuseɓe gaari ga minen noon ɓuuri yidde ko nayi ɗi ɓe mbiyata bosora e niloro jetti makki adi ko min jetti makki saabu neɗɗo fof nani fof ɗum rokku gueɗal mum wiino mi ñande hen neɗɗo fof ma heeɓ gueɗal mum. Brésil ko numéro 1 ko kañum woni dowro windere nde fof to banggue tew kadi nayi muɗum ko 20 litre 50 ha kawra hen ni e nayi kawniri ɗi ne mbaɗa 100 litre taw ko ñalawma duuɓi 83 baylogol e baylogol gaynaka gam moƴƴinde nagge. Yeru ndiɗo ngaari ndi jiyoton e hitande wotere 2016 kayri awdi mayri yentude gooleje mayri so tawi qimama to banggue CFA ma daro e fodde 50 milliards sabu ko selli ko tan e 2016 ndi jibini fodde 80 ujunere gool hen fof so tawi entama ina wawi dañde fodde $2,500